Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi bil alamin. Hande ko jamma alarba ene jofi alhamisa. Ko ardam habrondirde e moɗon wonde ñalawma aljuma o cikiɗe muɗum ɗon e nangue mudde so Allah jaɓi eɗen ganni ummade Kawlax eɗen dagana Madina Gounass beele aset 26 o so Allah walli en jingani en nawi en yettini e dow jam mbawen hawroyde e kirndol ngol lomtoyade toon ɓe ganduɗa jiɗina yaade mbawa yaade nde wonno fof en mbawa yaadude laawol gotol ɓe hen jahat lomtoyo ɓe mbawa yaade ɓe jahani ɓene lomto yimɓe ɓe e nder galleji he kono woni yaadu gollal diine minen yaaɓeɓe min lomto on e yaadu he onon heddiɓe keddolon e lomtade min e galleji he eɗen galleji ɗi annaji fo jaadi nde wonno l'islam ko noon wayi no jaati e mbeelu mbaadini ko noon l'islam wayi dendagal ko wona Allah ɗum ko e misal tan ko mbeelu ko Allah woni jaati ko mo o golla nde jaati mbeelu golla ay jaati ma o ko ma jaati ma o fokkita nde mbeelu ma ngu wawa fokkidde o tawi mbeelu ngu ne wondema mbeelu ngu wawa yaade ndeke ɗum tinnidi mbeelu ngu ari ko jangindema no mbaduɗa e Allah joome woni Allah wi wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin ndeke ko jiɗɗa wadde ko yamirore Allah ara waɗa ha gayna nde anne mbawa addude ko golli ko ɗum waɗi jaati ma o waɗana jaati nder muɗum jaati ma o waɗana jaati nder muɗum jaati ma gonɗo ga o woni mbeelu jaati gonɗo nder o no jiiruɗa jaati ma gonɗo ɗo o waɗana mbeelu boowal sa jaati ma oɗo mo gonduɗa o so fokkiti jiya mbeelu ngu fokkita sa darima jiya mbeelu ngu daro anne jaati ma gonɗo nder o so darima daroɗa so fokkiti fokkita ɗum waɗi haqqille o waɗana noon haqqille o so ngabbi ngabba so tellimo telloɗa ɓernde nde waɗana noon so yaajinama nde yaaja so nde fannama nde faaɗa waɗi ɗon julɗo rokka anniya jaajƴo o wawa anniyade hen anniya jaajƴo beele ko heewi wawanade nder hen ɗum saabini wiya julɓe soɓe jaha e geɗe baaɗe ni ɓe ƴeewa anniyaji jaajƴi ɗi ɓe lomba hen tagore nde ɓe jaade hen ɓe gondinno Allah sembe mumo joganoɓe ɗum haytinoɓe toon nde wonno ko sembe Allah o gollata ɗum enen e mbawa ɗum wadde bawɗo o rokkete ɗum jogano en ɗum gondinɗenmo ɗum jaren sababude makko yettoye toon golle ɗe gila fuɗɗode ha wortode tawa eɗen paandimo hen o rokka en cellal o rokka en sembe kattanɗe e bawɗe e ndenkaji wonde toon nde ɗum fof ɗe woni koye makko to makko to woni ɗum noon julɗo o noon wiya noon yo ñaago yaade e jaam o ñaago yettoyade e jaam
o ñaago wonde toon e jam dendaangal ko gollete toon ko sembe makko waawa ɗum o ñaago Allah jom sembe o rokkamo sembe no gollire golle beeteɗe dendaangal ko gollete toon ne heewi kono Allah gooto o so welaama ne wona ndewɗo newo golla ɗum e sifa newiiɗo keeriiɗo sikke ko an tawana an ɗum noon wadde no wayenno ni so Allahu lamɗo o jaɓi sen jehi ma en nangan julɓe ko foti nangeede ko haqqillaji men mbawi yiide e ko dole mbawi nangude kaaɗen ɗon nde wonno neɗɗo wawa nangude ko wiya ko wiya nangu ma yiɗ nangude hunde kono taw alhaali rokkani guila connexion walla haajuji goɗɗi paltotoɗi ha donka taweede hunde ɓennirma cikka mataw yeɓetake kono so Allah rokki en haqqillaji men ɗi e ndeeƴi hay sinno waɗa ko e arɓe toon ɓe pileji kewɗi ngara toon nangoɓe hewɓe ngara toon so ɓe nangitimo weddama e nder weeye he men mbaw abbitade ɗum e nder weeye he fewnite ha feewa addane rendoji men ɗi ndenden hen goto kala naftoro hen kamɓe nangoɓe ɓe nangide ko ha yeeɓe heɗe wadde enen kadi sen ƴettiniɓe ɗum en pewniti ha feewi fondama nannama to dental diine meɗen dente kewɗe ma mbawɗum ɗon ƴettude nawana dente goɗɗe keddiɗe ɗe ɗenne kadi mbawa dañde hen ko naftoro hen e fo nden ñalama yiɗi ha timma ko balɗe 10 on te toon so Allah jaɓi ɗen balɗe 10 noon eɗen gondini hen Allah kadi eɗen mbiya goto kala e moɗon anda ko enen fof jeehi anda ko enen fof jaadi toon gettodi toon ko golla toon famɗi heewi enen ndendi ɗum ɗum woni anniyaji men tan jaraten anniyama jogotoɗa anniya noon gollirta golle golteɗe anniyama gollirta golle golteɗe tawno anniyo ko anniyade yaarude Allah e wondinade Allah e ɗaɓɓoyde weluye Allah gontono nde wonno yimɓeɓe arabtoɓe ɓe keewi sa nani daaka yaajede wonde toon nde ittat ko dendangal pittali ɗi fof pitte ha laaɓa ayeta hay ganƴu hay goto ayeta hare ayeta duko goto kala ene yiɗi goɗɗo o goto kala ne walla goɗɗo o goto kala ene mosana goɗɗo o ayeta tan goɗɗo tumanina goɗɗo o ɗum ko golle alliyankoje way kono aljanna ni aljanna ala duko aljanna ala hare aljanna wonta ko neema way daaka wonta ko neema Allah wi ñaame jare ɗum saabi daaka waɗana ñamde e yarde Allah wi ko ñaame jare wadde enen fof keɓen to ko ñaami ko yarɗen wadde en golliɗon yamiro Allah nde haalno e ɓurana nde ɓe ko jokkodire enɗe meje meɗen wadde kala gari toon jokki enɗe me goɗɗo o jiyama mbayruɗa yiide duuɓi kewɗi walla jiyama andal gandura e daaka he wonti jokkade enɗam gona daaka a yiyata koene telɗinma hay hunde gona toon a haɓata balɗe 10 aɗa tawe dental julda e ceerno waktuji ɗi 5 waysaji ɗiɗɗi joddoɗon batu haala ɓe kaala kerɗa nana yamiro nde golle jaha golliya kasi ni won daaka hayri daaka ko yamiroɗon nde ɗum ɗo yo waɗe mbaɗon ɗum ɗo yo acce gaccon ni foti ɗum to won daaka so yonti gollede yimɓe ngayra ndenna golla woni juulungu parla so yonti ngaren ndenden juulden en gayni so toyino ko haalete ndenden keɗoɗen kaalowo so haala ka haalama ko nanɗa hen ko nafoore ƴetta nden nafoore naftoroɗa nde so haɗere ari on kaɗama hunde nanan ko haɗa ko gaccon ɗum gasi mbaɗon gaccon ɗum won daaka so ceerno en jalti tawa en ɗon tawana ngare ala ko ma ceerno en tawa en eɗen jooɗi ɓe ganda en gardi ɓe cabboto en
aɓe mbawi julde ɓe tawi garani kono ala ɓe jiɗa ko leltinde juulu ngu beele yimɓe ɓe woɗɗuɓe ɓe mbawa tawede ɓe hen ene laawol ene dogon waktu o e laawol ngoni seeramɓe ɓe ene gandi ɓe ko ga payi wadde ɓe cabbono julɓeɓe ha ɓen jettito ɓe julde julɓeɓe. Wasifaji ɗin jon wasa leela arde sikke mataw ko goɗɗum taw seeramɓe ene woɗi e paddi beele cabbi beele ɓenne tawtere fuɗɗode nde wortode nde. Laamu ngu ara kangune ngo haala gueɗal maggal ceerno en muñanoɓe ɓe kaala ko jiɗi haalda ko haɓe gayna ɓe jabte ɓe jaha haajuji maɓɓe e kay ngal jokken haaju meɗen ayi kamɓe ɓe garini ko haajuji maɓɓe ɓe jaɓɓe ɓe kaala haaju haɓe gayna ceerno en kernoɓe haaju maɓɓe ɗi ɓe jabte so ɓe gayni ɓe tongguite enen ɓe tongiɓe ɗon ɓe tongoɗen ɗon e tongode nde eɗen mbaɗa ko wiya ko wasifa o mbaɗen ɗum sen gayni en juuli futuro ɓe gari ɓe kaali koɓe kaala koɓe gayni wasifa daɗɗe mbaɗen wasifa meɗen sen gayni wasifa yimɓe cabbo aroɓe ha waktu o yonta yimɓe juula geeƴe so juulu geeƴe juulama gasi uttoɗe galleji meɗen goto fof ɗo woni ɗo utto ɗon wona ɗon ko heblono e ñamele ko neɗɗo ko ñaama ko jaro ñaama hen yara hen ko heddi ko dewe Allah ɗe jammo ha weeta ala biyama a watta goɗɗum wamma farilla ko tonga geeƴe ɗe ko nayi mbiyenda a waɗi e serti hen fuftude ko tati wonno a waɗi e serti hen wasifa waɗama a serti hen lazimma a waɗi a serti hen wo amma dewe Allah jamma ɗe ko fate nafilaji ko fate wirduji tongaki ɗum an tongoto e tongode tongoɗa nde tongoɗa hen mbaɗa no mbiyeɗa no mbiruɗani ni wayi ɗon ha fajiri so ɓallima jaha ɓallitoɗa jama kadi jodoɗa e julɓeɓe cabboɗa ko sabbete ko moƴƴere e ene jippo aɗa heblono jaɓɓade moƴƴere nde tawma ɗon aɗa wonde e mayre ha Allah hokkuma tawede nde ɗon gonata aɗa jooɗi aɗa sebbi ha nana noddina feññina gummoɗon darde mon ɗiɗi mbaɗon gaynon cabboɗon ceerno ha yetto so yettima juulon farilla meɗen gaynen farilla o on saha yimɓe jooɗo ko wiyete wasifa golle ha gasa yimɓe duwane duwa mbiya amin ha gasa so gasi noon on saha kadi yimɓeɓe kadi gummo keblono heɗade haala ceerno banda fawe ciftoren haalalaji ceerno so gasi ceerno en ngara kadi pammine en hen ken paamano hen waɗe e pulaar e jolfe so gasi ñaagotoɓe wirduɓe ngara dokke laawol ngol so gasi inneteɗe ginne so gasi haale ko faate e gollande l'islam woni dawi ɗi yimɓe ngara ndenda kaala holto dawete dawe gasi yimɓe dawa toon ndewra ɗum Allah so gasi garti kadi kawal waktu Allah yon daaka balɗe fof ko ni waɗirte non daaka ko ɗi tongori sen ngari en waktuji ɗi joyi yo tawa jama wasifa subaki hiɗe yo tawa jama haala ceerno ka tawma jama ɗum ɗo woni siru daaka waktuji ɗi joyi wasifa subaki hiɗe e haaluji seeɗanɓe gasi ko heddi ko noon ɗum ko nafilaji goɗɗi baɗeteɗi enen jokkire enɗam l'islam jaha e bande en jaha juuroɗaɓe e dakaji maɓɓe walla ɓe garay ma ɓe juuroma e daka ma ni foti jaha e maɓɓe walla ɓe garay ma ni foti jaha e maɓɓe walla ɓe garay ma yo rokki en noon tawtire daka o so Allah hokki en tawede aljuma eɗen jaha lumtoyade koyen toon ha no Allah haajiri ko nangete ko nange adde e dental men dental diine kala mo Allah yiɗi ƴetti hen nawi naftori bisimilla muɗum ako haɗaka ɗum ko musidɗo moɗon giɗo mo sabu Allah yayali kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam.